Yamde sappo e tati kawuro jafaraɓe nder diwal mofti wuddu Mali sa'i goto Nouadhibou diwa rewo hirnange Mauritanie. Ummuba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde salminama e o kabaru men ñallorma tenen nayyi lewru joaɓuru e nde hitande ɗo toɓɓe mawɗe ɗe e o kabaru men hande Mali Abdelmajid Tebboune hoorejo Algérie o yeddiɗe tuume fawaɗe mabɓe wiwɗe hiɓe bambiɓe kuliyankoɓe jinima e fila e nder ɗe piyande ittirɗe pittali yimɓe hewɓe. Abdelmajid Tebboune andini ko yewtere tun gasata hakkude ɓiɓɓe leydi ndi fino fitinaji dartinire on heɗotoɗo joni o hoorejo Algérie Abdelmajid Tebboune. Mauritanie ɗanniyankoɓe e ɗuɗuɓe nangaɓe Maroc accitama e nder o Sahara Mauritanie ɓe accitama e nder e jirindi kerol hakkude Algérie e Maroc. ɓe député ɓe Mauritanie naɓe tonguinali jertingol ngu laamu fi o alhaali. Iran holliti hande ɓe yani e dow laaɗe konu dawlaji ndentuɗe Amérique e ɓawde ngu ɓatti e ndu fandu Hormuz kono Amérique no yeddi e ngol hollito Téhéran. Donald Trump hoorejo États-Unis on yamiri hande ɗowtugol ɗe laaɗe saggude e ngol lawol Hormuz tawa ɗe tawaka e nde haare ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe bisimilla mo. Femeni o bisimilla mon ka RFI fulfulde udditira yo kabaru men ñalorma ɗo hoorejo Algérie on Abdelmajid Tebboune yewtidi e jeyndeji e leydi ndin o asewe yawtuɗo e mum o hoorejo arti e ɗe tuume fawaɗe maɓɓe wi'uɗe hiɓe wallude ɓe kuliyankoɓe jinima e fila e nder ɗe piyanɗe waɗude Mali ñande 25 e ndu lewru yawtude. Abdelmajid Tebboune andini wonde ko kaldal tun gasata hakkude e ɓiɓɓe leydi ndi fino nde haare e dartinire walla ɗi fitinaji wonɗi jaalade heɗoɗen ɗo hoorejo Algérie Abdelmajid Tebboune. Nous sommes désolés de ce qui se passe au Mali. Mi seyake ɗi pande garude to Mali sabi ɗum wana hunde sapponode ka jonno miɗon anduno alhaali o bonanno nde wonno Mali naati e alhaaluji goɗɗi kollitoji mawnugol o rafinenago ɗum mi haalino ana fota duuɓi ɗiɗi joni koɓe kani waɗude jonin ko woni joddade ɓiɓɓe leydi ndi yewtida e maɓɓe ɗum fe so tawi laamu ngu wana suɓagu miɗon ɗon ngam wallude on. Algérie meeɗari ɓilade min natata ɗum e alhaali golleji Mali e nder leydi ndi ka yimɓe yogaɓe mbawali waɗude golle maɓɓe no haniri ana gonti e tumade Algérie. Mali ko leydi hodduni e amen kawral jan e deƴere keɓonogal to Alger ko hunde moƴƴinade to Mali woɓɓe ana jiɗi nawtorade ngal kawral e wiide Algérie woni sababu ɗi fitinaji ɗum wana gonga. Miɗon taski wakkati fu so waylitingol waɗi e ardagol Mali eɓɓoje ana ngodi tenti e ɓamugol kaɓorɗe e yiɗude sawrude caɗele Mali ɗe ɗum wana hunde ko nafata wiide tan ɗum taɗali ɓe mbawi fa hande heɓude kawral sabi miɗo hooli ɓiɓɓe Mali ana mbawi ƴaɓɓinde o wakkati nawɗo. Que les Maliens peuvent dépasser cette situation-là.